Gooto o yiɗaa doggol ka mum. Mais si on tigi alaa no wuurira, alaa no feƴƴinira, teddinaaka, hino waree tun, musiɓɓe mum no waree, no sapporee hondu leñol, no hollee kañum jeyaaka e leydi, alaa droit hay huunde, alaa privilège hay huunde. Tawa hoore ɗum kadi mettu ɓernde on e désespoir on no ɓuri on non tigi de. Alaa ko goɗɗo waawi, ko neɗɗanke, on tigi ganda e wonkii mum kin, ndaara no heɓira nguure, heɓa no feƴƴinira. Jooni sukaaɓe men ɓe fof no ka laawi. Hiɓe laawol Nicaragua. Hiɓe laawi ɗin ka maayo. Hiɓe laawi ɗin ka désert. Ko ɗum woni refondation. Ko honɗum wonaa refondaneede? Ko kulle ɗe wonaa refondaneede? Kaa ko buruure nde wonaa refondaneede? Ko jamaa o. Jamaa o ko honɗum woni heɓude nafa e ngol laamu pont de transition? Vraiment. Ko en kamɓe laamiiɓe e ɓe laamodi ɓe. Saakite moƴƴa yewtere. Kamɓe woni huutorde jawdi leydi ndi fof. Hiɓe décidude, ɓe signa contrat ji, ɓe jonna convention minière ji. Si ɓe wowlii fii corruption, ko tawde mo alaa doole on, ko on non ɓe woni yande hoore mum, ɓe nawɗo kadi yaltii golle fii corruption. Kamɓe, ɓe annduno ɗe wondunooɓe e men, no ɓe wawnoo non, woɓɓe maɓɓe alanaa e hoore mum hay oto. Woɓɓe maɓɓe alanaa hoore mum hay suudu. Ɓe alanaa hoore mum hay ko ɓe waɗa. Mi anndina en non ɗo woɓɓe naatuɓe hecciyankin ɗo, ɓe fuɗɗike déjà heɓude cortège, ɓe heɓi véhicule de commandement, ɓe heɓi sécurité, ɓe heɓi hay équipe digitale waɗanooɓe ɓe communication. Naatuɓe hecciyankin ɗo en. Ɗi non privilège ji ɗa sikka si a heɓi ɗin privilège ji, a accitay. Voilà problème mo jogiɗen on. Kala hollaaɗo ɗum ɗo ɗon sikka o wonay ka tawi ko motoor o woni e ƴettude o yaha assemblée générale. Tawo koye naɓane carte de recharge wallite. Mi yeetoto en ɗo non bonooji goo kañum kadi wonɗi ka cellule de communication UFDG. Hay si mi jonnata innde nden, mi anndina en ton kañum kadi ŋakke no nder ton. Ŋakke no nder ton. Mi jonnata innde ɗen ɗo, kono mi ɓarindoto faamon. E yiiɗo kala ɓen tawnooɓe ittaama membre de gouvernement. Ɓe yehi ɓe artitoyno kañum kadi. CNRD, si a naati nde wootere ko secte a yaltata. Hay si a yalti, a yaltay woni tout simplement jonnugol place on goɗɗo. Haa hannde goɗɗo naataali ka CNRD o yaltitay, o yalti few. Hay ɓen ɓe ɓe innata no bonni sariya on ko e ñaawooɓe ɓe sakkitoray kañum kadi yahugol haa ɓe inna kaari accanaama, parce que ɓe négociiday e on tigi. Ɓe faamotira e on tigi. E yi'ay Aliya, tawnoo ɗon inna no o sokaama, finalement ɓe radii mo. Finalement ɓe ittani mo kala ko o marno avantage, ɓe artiritaali mo kadi. Awa CNRD ko non wayi. Fewndo Aliya wi'anoo ɗo dogi, o accitano fii yo woɓɓe amen contact mo kanko Aliya men faamotira, ɓe annda ko honɗum men eɓɓi menen wonɓe ɓen ka jananiri. Ɓay mi faamii ɗum ɗon hannde kadi, hari min fuɗɗike waɗde démarche ji no min faamotira e makko. Mi wi'i hannde kadi yo interrompe few, wota ɓe humpondir e makko. Fii kala non, fe fa fe. Haray saakite moƴƴa yewtere nden, en mille, on va commencer en attendant jentitoɗen président Aliou Ba ko wowlunoo ko. Jooni ko ɓe wonde yiwde wonino millionnaire en euro en moins de 2 ans. Ɓe soodi cuuɗi e leydi ndin, ɓe soodi cuuɗi ka yaasi. Ko njoddi maɓɓe on ɓe okkude ɗum. Ko honto ɓe itti ɗum ɗon? Et puis hoore ɗum kadi hay ɓe suuɗa. Ɓe holla flagrant. Ko hawti, ko hawta. Ɓe innaano hannde kadi otowal VA gollitirtaake kala ko wiyetee propagande. Kono yiiɗe VA je yawɗe ɗen Mamoun ɗo ga. On addi photo majje e yiiɗo otooje Serelak ɗen e yii kañum kadi ɗen otooje VA je. Ɓe alaa suuɗude, ɓe haajaaka. Kamɓe ɓe gaynii waɗde ko ɓe faalaa kon, ɓe sikkii ɓe gaynii henndaade ko ɓe faalaa kon. Kono mahi. Jawdi ko hawta, ko en fof jeeɗen kon. Yo yimɓe groupe seeɗaajo o halo, fii kamɓe ɓe jogii pinka, ma kamɓe ɓe yiɗani goɗɗo. Ɗen pinkaaje ko mbonde soodde. Na enen, ko mbuuɗi. Merci Serif Diallo, anndintingol jamaa on mo kala yo sennditu, mo kala e mooɗon kon 800 et quelques personnes woni e ndaarde live on ɗo, en tout cas ko mi reeni ɗo kon. Si gooto kala sennditi on 800 wona e 1600. Gooto kala si sennditi, gooto yi'i, hara ko gooto tun yi'i. E wonɓe takko maaɗa ɓen, ko 1600 heɓeten. Ɗo jooni woni 900 et quelques. So on sennditi ɗo, ko 1800 heɓeten. Non, non, non. Wakkile moƴƴa senndito yewtere nden. Alpha Oumar Bari salmitaama, jentitoɗen. Won soodde ɗen pinkaaje. Ko mbuuɗi men won soodde ɗin tenue. Ko mbuuɗi men won soodde on gaz lacrymogène, ɗin pistolet ji. Kala ko ɓe watti sooriijo ma, policier jo ma, gendarme jo, ko mbuuɗi onon e min E tawandema taxe ji men ɗin, impôt ji men ɗin, e ko wona ñawleede e innde Lagine kon, koko hawtuɗen, ko ɗum wona ƴetteede. Ƴetta ɓe ɓorne. Ɓe holla en wonde kamɓe ko kamɓe ɓuri fof hakkil, ko kamɓe ɓuri fof barki, ko kamɓe ardoto leydi ndin. Élection wolataake. Élection ko honɗum? Ko jamaa on jonnitete laamu ngun, ɓe décida ko hombo laamotooɓe, ɓe voota. Si tawi ñande ɗum mettiti ɓe, ɓe Ɓe fuɗɗike attaquude live on fii waɗugol parafe on, hara wonɓe Lagine ɓe yiyata live on. Donc, active VPN ji mooɗon ɗin, waɗon ɓerkoy koy moƴƴa, cœur ji ɗin ko yon tappotuɗi, tappe cœur ji ɗin, ina de waɗugol ɗi ka commentaire, tappe cœur ji ɗin, fii yo live on ɓurtu ɗumannaade, parce que ko ɓe woni e signalande Facebook, ɓe inna, hi meɗen noddude fii yo bononda waɗu Lagine. Ɓay non kamɓe ko kamɓe contrôle sengo ton, sengo baŋŋe technologie on, hara wonɓe Lagine ɓe wata yiide live on. Ko Lagine non faalɗen yo yiw live on tigi, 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 sendite mo. Tuma yiwɗon nombre on fuɗɗike beesude wo woppude wootere, wota o lande to ɓe attaque live on aray. Wota kadi ɓe inna oɗo men faalaaka mo hannde. Huunde wootere mo bee no duwa anndude. Ka luttiti ɗo Lagine. Feƴƴi kon, ko feƴƴi kon feƴƴi. Mais hay gooto arditotaako Lagine, jooɗo e hoore leydi ndin, hara wonaa jamaa on ardi. Si Allah jaɓi. Mo leydi ndin. Si Allah jaɓi. Mi yewti ɗum Colonel Doumbouya. Mi yewti ɗum kala ɓe o arditi, ɓe o wondi ton. Ko kaa ɗo haala ɓe inniri woy mo yenni mo kanko. Ko kaa ɗo haala polkileer on, fallindirɗo on, Doumbouya. Ko ɗum woni ko o waɗi no tawano e kon ko ɓe fijinno kon ka saala. Auzu billahi samiil alim mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Haray hiɗen tokkitaade yewtere meɗen nden no mi wiiri non mi ñoggino. Alaji Alseni, ɓay Alaji Usmani faatike, fottoyaama Dalaba ka surrugol ngol nun fuguɗa honno, Fatako. Ɓe inni wota huunde yewte fii muɗum. Alaji Badru tawno ɓen ko kamɓe yewtidete, inni huunde wota waɗe taw haa seede. Ɓay hewtoyaama Konakiri, Alaji Onatol fokkiti yawgol suto suudu ndun. Fuuta on tuma ɓay hari ɗen sikka ko ɓe wonno e waɗde kamɓe mawɓe ɓen, collège des imams on e kañum tigi imam on, parce que on tuma haray Alaji Bano hari no wuuri. Alaji Bano e luttuɓe ɓen fop halda wondema wota huunde waɗe. Ko ni ɓodiri ɗon doy, doy, doy haa kamɓe Alaji Alseni, ɓe hendi ko ɓe hendi ɗon kon, jaka kono ɓe faamotiri e Alaji Badru. Alaji Badru wi'i wallitoto ɓe ton haa tawata ko kamɓe jonnete on poste ɗon, parce que kamɓe kadi ɓe humpitike on tuma Alaji, Allah hinno Alaji Bano nawni, nawyi, si kono arda yara, ɓen no faasori ɗon kamɓe Alaji Badru tawi ɓe humani on parti ɗon. Ɓe humani nden jullere ɗon. Pap, ko honɗum waɗoy ɗo, no nanirnoɗen ɓeeɗa faatike non, hiɗen anndi ɓe fow kañum kadi ko e saa'i gooto on fayda wonno ka ɓe faati. Fop ko fewndo suumayere nden. Alaji Bano kañum kadi faati. Ɓay ɓeeɗo non faatike, rétropasse, balorre nde gardien on feranino kañum Alaji Alseni, tawi ko ma Alaji Alseni yiltitana nde balorre ɗo gardien jon. Hara o nanngaali nde, kono o waɗa ɗon, o zuwa ɗon seeɗa. Kon ko ɓe inno la règle igita, ɓe waɗi on règle igita ɗon hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Alaji Bano ɓay faatike, ko haanuno ko yo taw fof immatono. Fewndo waɗnoɗen donkin khalifa on. Alaji Badru ɓay immike Labe ari, ɓe arno 2 jours ado événement on, ka wiwnoɗen yo Fuuta fof wakkilo, sembina on tuma fii khalifa on. Alaji Badru ɓay ari, wiwno juulirde no haanano udditeede, mi yeggitii si ko Nusi ka ko Zawiya ton, ɓe inni kamɓe ɓe waata hettoyaade. Ko koto maɓɓe hettoto ara tawdo e meɗen. Jentite moƴƴa ɗi révélation ji ɗi mi woni e waɗande ɗo. Ɓe wanno yewtere nden ñande nde mi addanano kañum Alaji Badru nde mi yiltitotaako e muɗum. Parce que si mi yiltitike e mayre, ko hawre nden yewtere yaltinayno nden ñande. Kono mi alaa nde commentude ɗo hannde. Retenez tun, ɓe wanno nden ñande yewtere. J'espère que nden nde ɓe waɗi ɗon, hara ɓe wowlande, hara ka nder fondo maɓɓe nden yewtere woni ko iwi. Fof e muɗum, jooɗinooɓe ɗon, tooɗinooɓe ɗon nden ñande, waɗananno nden yewtere fii yo mi yewtu nde min ni o. Pita e Labe naatata e ngon cippiro. Alaji Badru hooti, wi'i nden ñande ka Alaji Bano wuuronoo ɗon, ɓe inni ɓe hettotanoo ko argol fii yo Alaji Bano nden ñande ka mawningol fii maɓɓe, ka ngurdam maɓɓe, yo ɗum laato. Ɓe addi nganto, ɓe gollitiri hakkil, ɓe holli nden ñande haray hiɓe nodda Labe, ko koto maɓɓe arata. Ɓe yewti ɗon labaaɗi inna, si koto maɓɓe ari ɗum ino ɓuri hay, parce que koto maɓɓe ino hecci ɓe, ko hakkil tawata nanga e nden ñande. Kono ñande Alaji Bano faati, Alaji Bano faatagol ɗo yo yewte inne o fure ɗo. Ko honde tuma délégation ji ɗin fof arata fii yo ɓee ɗoo surre. Ka humpondirte ɗon e Alhaji Badru, hari Alhaji Badru déjà hewti sengo kokuloori ndi. Ɓen tawnooɓe ka Alhaji en wuurunoo, ɓe adduno nganto, ɓe waawataa hettaade, ɓe ara. Ɓee ɓay faatike ko kamɓe ɓurnoo hawjude wuggagol tinna hewta, ɗoo yo goɗɗo suɓe, remplaçoowo Alhaji Bano, koy taw ɓe hewti. Ɓay ɓe humpondiraama, ɓen ɓe ɓe humpondirnoo wi'i ɓe, "A, men nattirii surrugol ngol yeeso fii yo jamaa on fow waawu ɓatondirde." Hiɗen annditi non ñalaande nde ɓe faatinoo nden, ko nden ñalaande nde tawata, hiɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kañum kadi ko e nden ñalaande wonnoo ko faati. Wi'aa non jooni surrugol ɓe ngol naɓiraama yeeso, jonnaama tan moƴƴa. Donc hay si ɓe wuggaaki ɓe ara, ɓe inni, "E, laawike. Moggomi hewti, himeɗen ƴawde kookulo ɗoo." Mi wowlataa ɓen ɓe ɓe yewduno e muɗum, mais ɓe annditay jooni ko mon e wowlude ɗoo ko. Alhaji Badru hewti, yeeta programme on, jaka ko addi ɓe ko anndugol ko honno ɓe waawirta ɗabbude ɗon jamaa on fof hara gooto memminaaki haa Konaakiri humpondiree, ɓen ɓe Konaakiri ko homɓe? Ko Alhaji Alseeni, Usu Zagalo e délégation ji iwooji ɗin ton fof, ɗin ɗi tawata hiɗon annditi non en nodduno ɓe yo ɓe aru. On tuma 007, mi wowla innde makko nden ɗo, tawnoo ɗon ko kanko ardii ɗum ɗo. O noddi Ba Ousmane, o noddi Ba Wuuri, o noddi Sow Julde, o noddi malaaɗo o mo won ɗon yiide hannde ɗo kala wi'eteeɓe Amadou Thierno, ɓe wi'eteeɓe ɗo fof ko kummaluuɓe wonɓe ka politique. O yewtiri ɓe ɗo wa pay kumpita, o anndini ɓe, naa fii parti politique wonaa yewteede ɗo, ko fii mawningol mawɗo Fuuta, naa hay pita woni e waɗde ɗum ɗo, ko Fuuta fof. Feƴƴi no anndirnoɗon non, on tuma feƴƴi. Ɓe tawɓe ɗo hari ko lurrunooɓe. Ba Wuuri on tuma hari wonaali o poste mo waɗa ɗo premier ministre. Hari ko o simple homme politique. Kono ɓee ɗo fof on tuma wakkilani no ne'anagol kumpay kun ɗo. O wi'eteeɗo ɗo 007 e kala ɓen ɓe o fewjoduno e muɗum fii yo ɗum ɗo laato. Pita nodditi Fuuta, donkin on waɗa ka maɓɓe ɗon, Alhaji Bano tini ɗum ɗo weltii moƴƴa, weltanii kadi jamaa. Ko Pita e Fuuta waɗunoo ɗum ɗo. Gouvernement hay gooto on tuma dankanooki ɗum ɗo, gooto jaɓaano on tuma nootaade. Fii on ɗum, parce que ko ko ɓe anndaa fii muɗum, ɓe naadataano junngo e kon ko ɓe anndaa honto yaltoyta. Mi waɗa ɗo non pause, mi anndina en. Naa Fuuta ɓe yiɗi, naa ko mawninta Fuuta ɓe faalaa. Ko ko kon ko tawata ko nafa maɓɓe kamɓe, ko ɗum ɗon ɓe arata ɓe daroo, ɓe ara ɓe kaggoo e muɗum, ɓe jogitoo, ɓe hirboo e muɗum, ɓe waɗa ko ɓe faalaa kon. Ɓay non on tuma kon ko 007 e ɗimmooɓe makko memminnoo. Naa ko tawata ko politique, ko ko tawata kon c'est purement culturel, ko tawata kon ko purement social. Kanko Usu Jiga o jaɓaali non. Hay préfet on Pita on tuma winndanano ɓatakuru yo aru. Ko mi humpitii kon, o araano. O yi'uno ɗin vidéo ji on tuma ɗi mi wadduno 007 ka o anndinno fii kala on tuma min, hadi min mi tawta nden ñande ko CNRD nodditete ko. O inni kamɓe en tant que ko mawɗo wona waɗaneede, ɓe fewtino CNRD, ɓe waɗani ɓe ɓatakuru. Kono ɓen araano. Ko ɓen non ɓay Alajji en faatike, ka ɓe nawni ɗon taw ɓe faamini ɓe arde ɓe dankooɓe. Ɓe inni ɓe évacué ɓe, ɓe naɓa ɓe Tunisie, ka ko Maroc nun, en tout cas, pays goo, ka ko Turquie. Alajji en ɓay tawi kamɓe ɓe sutike ko ɓe anndi ɗo kon ɗum ɗo accataa ɓe, ɓe maaki hay si on naɓa lan hay nokku, natte lan Pita. Ɓe inni ɗo yo naɓiran nokku goo, ka mi yahata mi maayoya ton tawa kadi ko keesuwal an artirte. Accee lan mi hoota binde ɓeynguure an nden. Ko heɓoytammi wo heɓoyammi ton. Ɓe hooti Pita. Wonkii maɓɓe, lajal maɓɓe wuuɓi ton. E binde ɓeynguureeji maɓɓe ton. Ko mon e yiltitanaade en ɗiɗo fof ko yo yi'u anndon on yiɗuɗo leydi ndin e on yiɗuɗo piiji leydi ndin, on yiɗuɗo Fuuta e yiɗuɗo ko Fuuta mari kon, on yiɗuɗo pullo on e on wonɗo tawɗo hino sunii kon ko on pullo jogii kon. Senndindiren ɓee ɗoo jeego. On yiɗuɗo leydi ndin e yiɗuɗo ngaluuji ko woni e leydi ndin, oo ɗoo o, ɓee ɗoo ɗiɗo no seedi. O yiɗuɗo Fuuta on e yiɗuɗo ko woni e ka Fuuta kon, ɓee ɗoo ɗiɗo no seedi. O yiɗuɗo fuutankeejo on e o tawɗo hino sunii ko e taw ko oo ɗoo jogii ɗum naa kanko, ɓee ɗoo kadi ɗiɗo no seedi. Hannde non en hawtindiri ɓee ɗoo njeegoo fow, en suɓike tawɓe ɓen ko yiɗuɓe leydi, ko woni kon e leydi ndi, yiɗaa leydi ndin. En suɓike o yiɗuɗo ko woni ka Fuuta kon, kono o yiɗaa Fuuta. En suɓike o tawɗo hino faalano yo taw ko ko woni e o fuutankeejo ɗo, ko kanko joginoo, o gollitira o ɗo non fii hendagol ɗum ɗon. Nagge e ñaaɗude, si ɓoggol waɗaama e hoore galaaɗi ɗin maa e daande nden, nge ne'oto. Fii non yo ngol ɓoggol ɓorne e ngeen nagge, a suynay, a adday sumpan, a adday lanɗan, ngen ne metta haa waɗa. Ko ɗum ɗon non wonɗe yewtude fii muuɗum ɗo. Alhaji Badru ɓa yeetaama hannde kadi programme on, humpondiri e ɓe Konaakiri ɓen, fuɗɗii noddude ɗon kisan, humpondiri e ɓe Maamum ɓen. Ɗon non, mi anndina en, Alhaji Badru e Alhaji Kolon e Alhaji Kayraba, hiɓe siɗɗidi. Hiɓe mari ton ka ɓe jomondiri, ka tawata mi juutinta yewtere nden ɗo hannde fii muuɗum. Au-delà ko tawata ɓee ɗoo fow ko almaamiiɓe, oɗa ko kañum e adjoint muuɗum on, oɗa kañum kadi ko tawaaɗo e collège on, hino ton ka ɓe siɗɗidi, ka mi wowlata ɗo hannde fii muuɗum. Ɓe annda non miɗo anndi fii muuɗum. Ñande kadi si Alla jaɓi feere nden heɓi, mi hewtay mi yewta fii muuɗum. Mi yiltitoo non ka fuɗɗoode ka mi wi'unoo ko. Mi humpitike, on haldii ton goɗɗum e hoore toola. Wakkiloɗon no moƴƴa, kon ko yawɗon ɗon fii muuɗum, hara ko fii no hoodere toola nden ɓurta jalbude, fii no Fuuta jalbira. Ko wallaahi, kon ko wonɗo yaade ɗon, so yehi tawi ko haldan ɗon, ko fii no goɗɗum waɗira toola. Haray wallahul musta'anu ala ma taf'alun, wallahul musta'anu ala ma tasifuna. Fa sabrun jamilun, fa sabrun jamilun, fa sabrun jamil. Hiɗon anndi non o wowlunooɗo ɗum. Ko honɗum waɗoynoo yeeso ɓay o wowlii ɗum? On annabaajo Alla tawɗo ko ɓiɗɗo annabaajo, taaniraawo kadi annabaajo, baaba kadi annabaajo. Ɓay ɓiɓɓe makko ɓen waɗii kon ko waɗunoo e on tuma o, ɓe sifike ka ɓe sifii ɗon kon, ko wiinooɓe, "Fa sabrun jamilun, wallahul musta'anu ala ma tasifuna." Min kadi ɗo haray, "Fa sabrun jamil, wallahul musta'anu ala ma tasifuna." Ɓay non hiɗon anndi, mi yewtirii on ka Qur'aanaare, mi yewtirii on nde, mi torike Alla, yo nde ɗo yewto nanon faamon ko mi woni on e wowlande kon. Toola na gaño mooɗon. Toola na yawre mooɗon ari jooɗii ɗo. Ko yeetagol on onon tigi ngayka ka yolla ɗon kan e muuɗum fii yo yilto arton e goonga on. Sabu ko si on artii e wallindiri ɓurata moƴƴande en fow. Yalten e nder o bone ɗo. Kono si on deppitike ka deppiɗon ɗon, ɓen ɓe sikkuɗon ko yiɓɓe mooɗon, ɓen ɓe sikkuɗon ko ɓe wonɗon e wallude fii nafaaji mooɗon, ko walladhi nafsi biyadihi nafa mooɗon alaa e muuɗum. Mi wi'i en ko waɗi hannde kon hari waɗiino hankin. Ko ko woni e waɗde ɗo no waawi waɗde janngo. Ko waɗi kon laawike waɗi, ko woni e arde ko yewten fii ɗum ɗon. Ka Sayfullaahi daɗaali, ka Yaasin Jallo daɗaali, ka Bari Truwa daɗaali, ka Bari Jawwaadu daɗaali, ka luttuɓen fow tawi daɗaali, on daɗataa musiɓɓe. Gollitiree kin hakkil ki cernoojo on nun Sookili waɗunoo, laamu Sookili ko waɗunoo kon. E waliyuɓe ɓen on tuma ko waɗunoo kon, gollitiree ki hakkil. Warin wota woɗɗu. Gollitiree ka ɓee ɓe Sagalle woni e gollitirde kon. Gollitiree ka ɓee ɓe Basara woni e gollitirde. Gollitiree ka ɓee ɓe Zawiya woni e gollitirde. Gollirgol hakkil. Gollitiree ka ɓe Kula woni e waɗude. Gollitiree ka ɓe Coro woni e waɗude. Gollitiree ka ɓe Telimele woni e waɗude. Gollitiree ka ɓe Dingiraayi woni e waɗude. Fuuta ko anndiraa kon, Fuuta ko huliraa kon. Kon ko tawata fannimantii mo Fuuta gollitiraaka, ɗum ɗon suusaaka, gollitiree ɗum. Hannde ɗo wota en wonu ɓen tawɓe ino jogii peɗa ino ŋaañorde kaaje. Alhaji Badru, yiltee ngol laawol ɗon. On wernii Alhaji Suleymaana Sidibe. On hollii ɓe kala ɗin ɗi ɓe haani anndugol. O woni sabu ɓe ari fii ɓe mawɓe ɓe jonfo ɓe tawata non mi continue non kon ɗum waɗa non fii maɓɓe. Hiɗon andi Mamun heɓino ka almamiyagal. Hiɗon andi Labe heɓino sabu ko baaba mon woni ko faati. Allah hinno Alaji Abdourahmane. Ɓay ɓe faatike, ɓe jonni ɓe Mamun ɓen, ɓen ɓe Mamun ɗo faati jonni mo Pita on. Hiɗon andi onon tigi ko Dalaba fewtuno. Ɗum ɗo na min tola woli fii mum. Ko alhaali on waɗiri yo taw sengo ka almamaaku Labe heɓi, Mamun hendike, Mamun feƴƴi, jonni Pita, Pita faatike, ko mbo jonnete ɗon. Ko Dalaba ɗum ɗo fewtuno. Kono tawi entre temps on wakkilike haa intérim on feƴƴi, wonuɗon sabu ɓen ɓe Labe hanunoɓe hendaade ɓen suudu tabit, suudu coordination on, ɓe tawata ko Alaji Ibrahima on atol ɗum ɗo fewtuno. Wakkilo ɗum sabu hawre wonde hakkunde Ɓuuɓa Ndiyan e kañum ɓeya honno, e ɓeya honno ndeya ɓeynguure ko Ɓuuɓa Ndiyan kañum e ɓeya ndeya ɓeynguure ko honno moodi ko Ɓuuɓa Ndiyan yetela ndeya ɓeynguure ɗimmere nden, e ɗi ɓeynguureji ɗiɗi wonɗi e gerdude ɗum honno Labe on ɗon. Sabu kon ko annduɗon ɗum kon, wakkile ɗon Alaji Ibrahima on atol tawi hendotaako, yo tawi ko ɓeeɗa hannde kadi ka intérim wonata hannde kadi provisoire permanent, permanent provisoire. Alaji Alseni ko Gibi ka waɗuno ɗum ɗon on tuma ronki hunnude ko Gibi on tuma mi yilti ɓaawo maɓɓe. Mi inni, si a fodi a yetike jama on fuu, wota huunde waɗe lebbi 6, alors que non intérim on ko haa ɓe ya wuppa keyngu ɗum ɗon non ko e lebbi 4 waɗata. Min ni ɗum ɗo, ça n'augure pas un bon lendemain. Karamoko Alpha mo Labe e kañum Ɓuuɓa Ndiyan, Aliou Ɓuuɓa Ndiyan. Merci beaucoup ɓe arɓe ɓen ɗo walliti en. Ko Karamoko Alpha mo Labe e Ɓuuɓa Ndiyan. Ɗum ɗon no yahe tefon ɗon ko hombo woni mo Ɓuuɓa Ndiyan on, ko hombo woni mo Karamoko Alpha mo Labe on. Ala kulli hal, fii wota fow wonu hannde kadi kamɓe Labe ɗon ɓe hendike fow, annditen non leader politique je mo jogi ɗen on ko mo Labe. Himo ƴettani mo Mamun. Retene non kum parti on ko mo woni e wolande ɗo, parce que mi yeetike on koko waɗno hankin kon woni e waɗde hannde. Koko woni e waɗde hannde, waɗoyay kadi janngo. Jentore lan hakkil faamu. Mo Labe on walliti mo Dalaba on fii no o wonira ka coordination. On coordination mo tawata ko ɓiɓɓe Fuuta non, na Fuuta woni coordination on. Doole ɗen ko honto ɗe woni tigi tigi? Kaka almamaako, ko ɗo woni doole ɗen. Tabital koko tawata ko e nder sous-région on ɗum fow woni, ɗum ɗon hina Lagine tun, ɗum ɗo hina Guinéen. Tabital pulaaku ko fii kala ka pullo woni e nder Afrique on e hoore windere nden. Coordination on ko Lagine fow sina Fuuta. Almamaaku ngun non ko Fuuta fow, kala ka Fuutankeejo on woni. Sendindiren ɗi ɗo tati. Tabital ngal ko kala ka pullo woni e hoore windere nden. Woni ko Guinéenjo, woni na Guinéenjo. Coordination on ko kala pullo ma jeyaaɗo Fuuta, kono hara na Fuuta o woni. Ko ɗum ɗo woni coordination on. Almamaaku ngun non ko daƴƴere nden non, ko ɗum ɗo woni ɓunndu ndun. Ko ɗon fow iwi. Si ndu ɗo non ɓunndu ndu wuddi, hannde kadi ko lutti kon fow hara e jiiɓike. Si en faami ɗum ɗon non, aren non e ndu koforu ndu Alaji Bano Badru waɗi ɗo. Alaji Alseni jonnaama kon ko tawata ko ambassadeur ɓe Fuuta ɓen woni ɗon. Ɓe jonna ɗum ɗo, kamɓe ko ɓe Dalaba. Ɓe sakki hannde kadi ɗe doole Fuuta ɗo tawɗe ɗon ko Dalaba haanano hendeede. Fii yo kamɓe kadi yo ɓe waawo hendoyaade ɗum ɗo. Ɓe yiltindiri. Kon ko tawno ko Labe haanano hendaade, ko tawata kon ko coordination on, Labe hendo ɗum ɗon. Fuuta ka doole, ɗen doole tawɗe ɗen ka almaami on ko Dalaba haanano hendindireede, ɓe yiltindiri ɗi ɗo ɗiɗi. Pyramide on woni renversé. Mi anndaa so yi'i ko honto ŋakke ɗen waɗi, ko honno ndu muraadu ɗo jiiɓori. Ɗum ɗo non fow ko kanko Usu Jiga jooɗi waɗi ɗum ɗo fow. Seede non ko monen e yewtude ɗo kon. Kanko Usu Jiga, ɓay tun o wi'i ko mo Gaawal. Gaawal non ko Labe on ɓuri ɓatoraade. Kanko kadi mawɓe ɓe o mari ɓe o inata ɓen, ko ɓen o yaata o ɗaɓɓoya wo du'a e muɗum, ko mawɓe ɓen jonfo. O puusi piyore nden ton kanko e Alhaji Badru ɗo. Ɓay himo anndi si ko yo waawu heɓude almamaaku ngun hakkunde maɓɓe kamɓe nayo, tato heddinooɓe ɓen, ko kañun Alhaji Badru ɓuri jaasude duuɓi e maɓɓe kamɓe fow. Ndaaree ɗo non piyore nde Alhaji Badru suwi nden. Ɓe ɓaaritori ɓee mawɓe ɓe tawata ɓee ɗoo fow hino haani haccangol teddungal, alors que ɓee mawɓe ɗoo tawanoo ka fes e Collège des Imams on. Sariya on non, hay si o winndaaka hakkunde maɓɓe, ko goɗɗo e ɓee adjoint ɓe ɗoo suɓotoo. Kono ɗum mi wi'ari sariya on, hay si o winndaaka, diina meɗen kan ko diina Islaam. Kaa ɗoo non diina Islaam hino holli en, ɓay Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓay feƴƴini ko goɗɗo e sahaabaaɓe wonɓe takko maɓɓe ɓen, ko oo ɗoo jonnanoo ɗum ɗoo. Mafhum? En faamotiri? Ko honno tawiri non ɓee ɗoo Alhaji Badru, ko tawaaɓe e ɓee almaamiiɓe, tawɓe ko ɓee ɗoo woni e tambitaade diina Islaam on, yaltinanoyi en procédure e processus goo e règle mo tawaaka e règle ji almamaaku ngun, ɓe waɗani en ɗum ɗoo, yimɓe jaɓi ɗum ɗoo. Ko parce que Alhaji Badru suu nden piyore nde tawata ɓee luttuɓe ɗoo tato. Ɓe tawata ɓen en réalité ko ɗiɗo heddii, ko Pita e Dalaba, parce que ɓe faamotirino e ɓe Maamun ɓen. On tuma non, Alhaji Kolon hari no ari ñawndagol. Ko adjoint maɓɓe on, Alhaji Kairaba. Ko ɓe wonnoo hannde kadi ton. Ɓe jogini téléphone ji ɗon tatkisa non ɓe humpondiri ɗoo. On tuma, Alhaji Kolon, hino wi'i men on tuma menen tawnoo ɓen hino humpitaade ko wonnoo feƴƴude ton kon, wondema ka luttuɓe ɓen tato yewtiwoy ɓe ɓaawo ɗum ɗon. Alors que non jakay ɓe anndii ɓe humpondirde e Alhaji Badru, ka tawata woɓɓe goo anndaa. Jooni non onon ikkiiɓe yeeso tawɓe ɓen ko onon woni mokobaaɓe. Ɓe tawata ɓen ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Wa antum tatluna alkitab. Afala ta'qilun? Allah tippinani en ka Alqur'aana o wi'i, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna 'anil munkar." Kuntum, on laatike onon, khayra ummatin, ko ɓuri moƴƴude e mofteeji ɗin, wonɗi ɗin fof ka hoore leydi. Ko honɗum non waɗi on ɗum? Ta'muruna bil ma'rufi, hari ɗon yamirayno ko moƴƴi kon. Wa tanhawna, hiɗon haɗayno anil munkari, gaay fahisaaji ɗin, pankareeji ɗin e bonnereeji ɗin fof. Jooni non ta'muruna nasa bil birri. Kon ko wi'aa ɗon ko sabu ɗum woniri ɗon khayra ummatin. Walakin tansawna anfusakum. Yamiro yimɓe ɓen ko moƴƴi kon. Wi'on goɗɗo wota o wowlu ko tawata ina ɗum woni ka nder ɓernde makko. Yo o wowlu kadi ko anndi kon, si o darnoyaama yeeso Allah, o lannditike ɗum ɗo waɗa. Waɗuɗon o kofon ɗo e hoore julɓe ɓen. Afala ta'qilun? Ene on taskotaako, on anndaali woɓɓe waɗino sifa ɗum ɗo wattande maɓɓe nde woni bonde. Ene, onon nde deftere ɗon sikka nde kaka udditon tun jooɗoɗo waɗon kaamilu on laabi 30, laabi 300. Ɓay juzuuji ɗin ko 30. Ene ɗon sikka nde deftere ko ɗum Allah tippiniri nde. Innahu la Qur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Onon non ko nde ɗo waɗuɗon hannde huzuwan, ko nde ɗo waɗuɗon hannde jalkitirnde. Ya lal ajab, walakin ya lal asaf. Alaji Ibrahima, julnooɓe ɓen ka juulirde Bambeto, juulirde Turkuɓe ɓen. Ahadun min al ulamai, asadun min al usud fi din wa fil faqaha. Walakin ya lal asaf. Walakin ya lal asaf. Wal asafu shadid. Mo tawata on hannde ɓee ɗo ɓe suɓike immagol wowlana nde fenaande ɗo. Ñande go Alpha Condé o innono qu'il a honte d'être musulman. Suppiɗon mo loyru, on tuma hari mi anndaa mo moƴƴa. Ɓay mi yewtidi e makko, mi faami nun ko honɗum o wi'ani qu'il a honte d'être musulman. O inni mi toola. Mi yaltuno Lagine hari ko duuɓi 14 mi mari. Gibi mi ari leyɗe Porto, je suis cartésien, je suis maoïste. Ko diina an kan ni. Si a yeetike lan goɗɗum ko tawi logique mi ƴetti, si tawi na logique mi rejetti. O inni kono mawɓe julɓe ɓe mi annduno aro ɓen ara tawan mi yeeto lan piiji waɗɗotoɗi no mi wonno yiide no ɓe treetindirde hakkunde maɓɓe. Mi tawi jaka mi ninsa ko tawno ko mi janngaali mi tiiɗini e ka diina ɗo. Ko confidence mi woni on e waɗude ko mi waddi e kanko padre. Mi haɗata ɗon non, mi feƴƴata ɗon, mi haɗa waɗon. Ɗum ɗo fof ko yeetagol on haa honto ɗi ligiji ɗi wonɗon e yiide hannde ɗo. Si ɗon annduno ɓe ɓe wonɗon e yiltande mukkal haa honto hoolaaki o, o wattanayno ila. Jooni non ɓen ɓe wonɗon ɗaɓɓude yarluye muɗum, yiɗaye muɗum, e welaye muɗum, ɓe ɗo hoolaaki on, on accii non on mo haanuɗon ɗaɓɓugol welaye muɗum, on geri on haɓidi e oɗo. Fa ayna tadhabun? On heɓaali kon ko ɗaɓɓuɗon aduna, hiɗo yaade non tawoyon Allah, oɗo nun ɓuri on monanaade. Mo wonɗon yanganaade waɗana ɗum ɗo on fof hoolaaki on, ɓay miɗo anndi haa honto. O wi'eteeɗo ɗo Numruudu haa honto emo yawiti on. Seede on ko ko woni e noddude on fop yo waɗu kon ko wonɗo e waɗde ɗo, o alaa déplaçaade o ara o tawa on. Parce que janngo e janngo nde ɗon nannge, ko yo lanndoyo on ka seytaane lanndoytoo ɗon. Ko honɗum nde mi marno doole e hoore mooɗon? Tuma naatoya ka yiite, seytaane ƴawi ka ganngunal muɗum ino waɗde khutba makko on. Ko honɗum o wi'oyta de yimɓe bonɓe ɓen? Fala talumunni wa lumu anfusakum. Wota gooto e mon felan dey, fele hoore mooɗon. Ma kana li sultanun alaykum illa an da'awtukum, mi alano doole e mooɗon sina mi noddi on. Fastajabtum. On nootike, hombo e mooɗon mi doli? Miɗo jooɗi ka pale am min ni waɗe Qur'aana. Mo tawata mi jannga, hiɗon haanuno la yeetaade, hey, o Qur'aana na ɗon tippinira. Mi wi'i on miɗo firtude ahadi ndin ndi tawata innal ahada kana mas'ulan, fewtitol la wi'i on, hey, firtu ɗum, menen ko Allah men woni e noddande. On wowlanaali mo ɗum ɗo. Ko honɗum marɗon non hannde kadi ko jaaboyoɗon Allah tuma daroyɗon non? Miɗo yewtirde on needi. Miɗo yewtirde on teddungal. Fii wota laawo. Sabu meɗen anndi ko ko wallideten kon, ko ko wallindirten kon ɓurata e moƴƴude. Si men arii men konngi on ɗin mettuɗi, on monoto jooni on yi'ataa ko men faalaa on yewtude kon. Allah waɗii hanki goɗɗo arii duppi e hoore an ka live ɗo. Mi addi, mi heɗintini mo ko o wowli kon. Mi laɓɓinani mo, Allah waɗi. Tawi moƴƴere makko nden no e makko, o nani ɗum ɗo, o faami, o yiltiti, hay o tonngaali, o aro inni ko min faljuno. Yaafane lan. Oɗo miɗo weltanii mo, miɗo toriki Allah kadi yo Allah weltano mo toonin ka min mi weltanii mo. Ka o yii ella makko on ɗon, o ari o wurtini, o tonngaaki. Onon non wonɓe men e jannude ɗi jikkuuji ɗo, wondema si goɗɗo o bonni yeeto mo. Onon annduɓe ɓen hadiise Nelaaɗo on, ka Nelaaɗo wi'unoo ɗon, wallitee mo mooɗon on, si o tooñaama, wallitee mo kadi hay si o tooñii. Sahaabaaɓe lanndii ma, Nelaaɗo, ko honno men wallitorta on tooñuɗo? Ɓe maaki, jokku mo haa hollaa mo bonnere makko nden, wallaa mo kadi haa o yiltoo. Si o salike, doolu mo haa o arta e muuɗum, a wallii mo. Kono si a wallaali mo e hoore no o artira, a wallii mo fii no unora, a fallii mo. Hannde ɗo ko ɗum wonɗon e waddude e Haamaana. Hannde ɗo ko ɗum wonɗon men e waɗude ɗo. Men jooɗotaako non ɗum waɗa. Ko ko mi woni e wolde ɗo fof na yewre mon, na ngayngu mon, na yo fii jamaa on yo año on. On nanay ɗo non jooni sikkon e a nanii toola fewtuno Alaji Badru wi mo Badru an. Nanuɗon kon ko mi wowli ko ronkuɗon anndude ko mettinmi kon. Hannde ɗo non o yi'i. Awa ɓay hewtoyi non suɓoyagol ɓe mawɓe ɗo Alaji Badru wakkili haa ɓe ɗo suɓi. Ɓe tawata hannde ɗo si nodditaama ko honto naɓeten ɓe ɗo. Kono ko ɗon Alaji Badru wakkili ƴetti ɓe kadi addi ɓe kadi ka ngeru pita. Ngun ngeru ngu uddita e hoore ko haani kon timmaali, adda kañum kadi ɓen tawɓe ɓen ko fii no ɗon ñoƴƴire. On tuma kadi hawre nden tawi ko entre UPR e UFDG. Ɓe ari ɓe piiri, ɓe sonki ɗon mo kala holli tappi ɓernde muɗum, wi ko ko mi wi kon feƴƴata. UPR do Alaji Ba Ousmane e yimɓe militanɓe UFDG ɓen memminoto tun ADP on nanga wi'ugol enen kadi wota na ɓe fow. Na ADP fow. Mi anndina non ADP ko Association pour le Développement de Pita. Haanunooɓe tawde ɓen ko kala kon ko développata Pita ɓe wonata e muɗum. Kono militant ɓe Alaji Ba Ousmane tawɓe ɓen c'est des zélés. E militant ɓe UFDG tawɓe ɓen c'est des zélés, ko ɓe ɗo ɗiɗo woni arde waɗa piiro ngon pita ɗon. Si goɗɗum fokkintinama ɓe ala yiide nafa pita on. Hande ɗo mi yii ko syndicat on pita faala manipulede fi wallitagol Mamadi Doumbouya. Non et non. Ça ne marchera pas. Mi yewtira on non onon kotiraɓe am ɓen teddungal. Ko ko min fokkintini ɗo, si min jooɗike e muɗum, min memmini hendu muɗum on. Si on faalaka heɓude tanaji yilte. Mi fuɗɗoro onon Alaji Ba Ousmane, mi yewtira on teddungal. Ko mawɓe amen, iɗon andi kañum kadi ɗon tawa e ɗin ngayuji ɗi Fuuta hoolori, particulièrement Pita. Si tawi ko waɗa ɗon kon fop e laamu padre, yo naali on han joni, on nangi wegol kadi on yaha e ngol laawol ɗo, on wallitoto CNRD, particulièrement kanko Usu Jugga, no dooliron ɓe chauffeur ɓe camion, acce. Pesage wonɗo on tanene, hande ɗo ka woni dolde chauffeur ɓe ɓen kon. E o affaire hotel libre on non tigi ɗon andi rewa e saria. Si tawi non hande ɗo on inni on utilise o syndicat ɗannino mo, hara o immantaka chauffeur ɓe ɓen. Mi darto ton ko Alaji Ousmane. Wallahi Alaji Ba Ousmane mi darto ton. Mi wowla ɗo na menace mon e wadde. Hande ɗo kala dariɗo yeeso amen fii ko ko fokkiti e hoore Fuuta. Billahi min rewa e maɗa min fecca. No andirɗon bulldozer si fokkiti min darotako. Hande ɗo hay si ko nenan, ko baben an, kotan, jaajan dari yeeso am, billahi mi rewa e maɓɓe mi fecca. Mi wowla ɗum ɗon nano. Miɗo andi ɓe nano e o live an koye ɓe yo e mo. Ko billahi, wallahi, tallahi, kala dartiɗo walliti hande ɓe bomɓe ɗon, mi dartotoma, mi piirida e maɗa ka bonɗon piirdete ɗon. Mi ala siɗɗo e ɗum. Ko ɗum waɗi, ça me fait 8 mois mi yidali e goɗɗo. 8 mois d'emblée goɗɗo anda honto mi woni. Je le répète encore une fois, 8 mois d'emblée mi humpondirali e goɗɗo. Mo tawata min e on ti mi waɗi di tinde tasan. Je l'ai fait exprès parce que mi faalaka humpondirde e goto dartotoɗo e ɗum ɗo. J'ai dédié ma vie, je l'ai sacrifié fingo cippiro ɗo. Si mi maayi e ɗum ɗo, miɗo andi mi yani sahidi. Si mi hisi e muɗum kañum kadi miɗo andi koko laaɓi mi woni. Mi torike on non onon fop ɗi bonoji ɗo. Kadi naato e woko e naato taw yen ɗi gerden e majji. Kala faalaɗo goonga on, o waɗay sadaka. O ɗo noon sadaka ino landi yo taw a heɓata siɗɗo e nder nde bonnere ɗo. A heɓata kadi gaño e ngo cippiro ɗo. Ko ya heɓo on mo wallindirɗa e muɗum, no o woniri wo, no o woniri. Goonga on heɓo. Heɓa kadi on mo dartiɗa ɗo, no o woniri wo, no o woniri. Fiitil ta mère ou ton père. Mi faala en faamotire ɗum ɗo moƴƴa. Sabu en jooɗike ɗo, ko pullo on wona gollitirede contre pullo. E ɗum ɗon non gasata. Mi lannitora yewtere nden ka tawata ɗo live on o timmini 38 minutes. Andingol e mawɓe jonfo, na sifa ɓen haton jinɗen ka darto ko woni ɗo kon hande ɗo. Hiɗen haton jini on taw ɗon hino haari cellal, cellal ngal ka ɓandu, cellal ngal ka hoore. Sala on tigi on hara no wawi yiwde anda, humpito ko fewndi kon, wawa ƴettude fewjore, hara na yo ar yeete. O ɗo non, hande na ɓe mawɓe jonfo. Ɓe mawɓe jonfo ko hana ɓe jonnitede teddungal. Hara ɓe naadaka e ko ko tawata goɗɗo wawa ɓe yennude ɗo ɗan ɓe joga hibba ɓe. Si ɗo yiɗi mawɓe jonfo, itte ɓe ɗum ɗo. Miɗo fewji, miɗo fewji, yen waɗu hande kadi réforme on fo. Tabital Pulaku dissous. Coordination dissous. Almamaki on suspendu. Donc je déclare solennellement, de manière formelle, sans ambages, à partir d'aujourd'hui, dimanche 27 avril 2025, ka jemma ɗo eno wetude tenen o. En déclari enen ɓiɓɓe Fuuta ɓen, fewtugol mawɓe meɗen ɓen, toroɓe ɓe wallito en e koko fokkintinɗen ɗo. Kon ɗum woni ka fokkintinɗen ɗo. Ɗi tugaale meɗen ɗe tawata ɗo, ɗe sortama, cawoy hande kadi ukkama, en liɓi fi makkoy. Tabital Pulaku on jusqu'à nouvel ordre, c'est dissous. Ko monsieur Abdrahman, fotten gollen, wonno ko ardi fi mum, il est demi, c'est dissous. Wota gooto immo hannde kadi wowlana en ɗo fii Tabital Pulaaku. Ko ɗo ɓuri fandude. Coordination on, nous déclarons qu'Aladji Alseni, à partir d'aujourd'hui, il est démis et la coordination dissoute. Mawɓe Fuuta ɓen, sabu almamaaku ngu waawataa ka fukkineede, en townitii fii muɗum, en nattirii senngo taw dow. Pour le moment, en alaa on mawɗo ɗon taw haa Fuuta noddita, suɓoɗen ɓen ɓe tawata ko kamɓe waawata gasude ɗon. Ɓen ɗon non, ko ɓen tawooɓe ɓen immoto dartanoo Fulɓe Fuuta ɓen, daranoo goonga o, hara naa noddeteeɗo jiccine jonne sadaka. Je répète encore une fois. Tabital Pulaaku, Lagine, woni ko mawɓe ɓen, woni ko fayɓe ɓen, c'est dissous. Gooto immotaako hannde kadi wowla e innde Tabital Pulaaku. Woni ko paykun, woni ko mawɗo. Fuɗɗi e makko kanko 007. Si mi yi'ii mo immo wowla ɗo fii coordination, je vais le combattre. So immike wowli fii Tabital, je vais le combattre. Ajanallaahi e Docteur Abdourahmane Kane. Ceerno Yaya, ka o fotta e muɗum, o waɗe junngo e makko. C'est une taupe. C'est un intrus. Haa o yi'a, o faama, o yiltito. So yiltitaaki, il sera combattu no CNRD wona combattireede non. Article 2. Coordination des Fulɓe e haali Pulaar. Ka wona waɗeede yawre ɗo, Alaji Alseni waɗi nde yawre ɗo, il est démis de sa fonction et la coordination dissoute. Troisième règle, troisième décision, troisième article. Almamaaku Fuuta ngun townitaama tawo. Kala ɓen wi'aaɓe hannde ɗo no nodditeede fii almamaaku ngun, hannde kadi wi'e kamɓe halfina Alajji en jonfo ka teddungal yo ɓe waɗe sera ɗa. Townitaama tawo haa Fuuta toɗɗo on mo tawata himo mari goo, mo mari piiji joyi. Goo, mo mari cellal ɓanndu. Ɗiɗi, mo mari cellal hakkil. Tati, mo anndi ko fewndi. Nayi, himo suusi immaade dartanoo ɓiɓɓe Fuuta ɓen. Joyi, mo suuti fewtude kala on tawɗo alaa waɗde ko woni goonga on o yeetoo mo. Hino ɗoo ɗi jowi ɗi ɗaɓɓuɗen ɗin e on mo wonɗen suɓoyaade ɗon. Mo tawata naa min toola suɓotoo o. No woniri non luttuɗin fof kañum kadi naa min suɓotoo ɗi. Article 4. En nodditoyen en fof ndaaroyen ko honno suɓoroytoɗen non no ɗiɗo waɗirte dans un bref délai. Article 5, en attendant non fewndo hannde ɗo, en ƴetti muraadu ndun fof, en waɗi ndu e juuɗe hombo? Kañum mawɓe ɓen sagalle. En torike ɓe kamɓe mawɓe ɓen sagalle. Yo kañum Serif Abdallah e kala wonɓe takko maɓɓe, yo wallito, yo taw senngo sagalle on ɗon jogitanto en taw kala ko wiyetee kon fii affaire Fuuta on, haa waawen nantondirde. Article 5. Article 6. En fewtii Fulɓe Fuuta kala ka ɓe woniri e hoore winndere nde, surtout menen yewtooɓe ɓen ka réseaux sociaux ji ɗo, yo men bembun o taw e kala ko wiyetee hoyre, e kala ko wiyetee yennooje. Article 7, kon ɗo woni sakkitoroojo on. Ko ko waɗaa ɗo e hoore Alajji Sellu, ka tawata ka futu maɓɓe, saare Maamu, goɗɗo ara ɗon fewta, inna wondema ɓee ɗo no waɗi goɗɗum ko tawata Pullo Fuuta ko ɓuri aññinaade, ko ɓuri iññinaade kon ko ɗum ɗon. Kanko Ammara yo fop jooɗo, fuɗɗo waɗande mo dafu o. Kanko Haamaana e kala ɓe wonɓe e maɓɓe, en torike kala wonɗo Fuuta, jeyaaɗo Fuuta ka wonɗaa o e hoore winndere nden. Nde yawre nde ɓe ari ɓe darii ɓe waɗi, nde kolon on arnoo waɗi kañum kadi e hoore almaamiiɓe meɗen ɓen. Wii Boubacar Biro ko noddi kon e muuɗum, Boubacar Biro ko yaroowo beere. Alpha Yaya ko yaroowo beere. Ko ɓe tawɓe hiɓe waɗude sifa ɗin ɗi tawata min mi suusataa fillaade ɗo, ko janfondirɓe hakkundeeji maɓɓe, fii yo taw ko ɓen noddi kon e muuɗum gooto arata, ko ɗum Haamaana immi ari waɗi Maamun ɗo. Ko wannoo kon hankin, hari waɗiino. Ko waɗi kon hannde ɗo kañum kadi waɗiino hankin. Mi fillo. Si Almaami Boubacar Biro nodduno yo yimɓe ɓen yaw Poore Daaka wallitooɓe, ɓe ronka nootiteede ton. Awa ko moodi jeyaaɗo Poore Daaka Hajja Halimatu, wi'eteeɗo on Sellu Dalen. Hannde ɗo ɓe fewti en ɓe inni oo ɗo waɗi kon ko tawata kala mawɗo Fuuta yeetaaɗo ɗum ɗo iññinoto aña on ɗon. Koko colonisateur jo blanc jo on arno waɗi fii yo Fuuta ronku nootaande nden noddaande, ko ndun kañum kadi woni ka ɓe yiltitoɗo. Ko annduɓe moƴƴa taariika Fuuta on woni ɓe ɗowtude. Si en waɗii ɗo noon bonnere, nde ɓe waɗuno on tuma en fof en yahoyay Daaka Poore. Si en jaɓanii mo ɗo nde suutere, yo fewtu en, yenna mawɓe Fuuta, yenna Fuuta fof, fankiren ɗum ɗon acciree ni, haray mi anndaa ko on ɗo suti ɗen. Donc mawɓe Fuuta, ɓay meɗen anndi ɗon anndi ko anndoɗon kon. Meɗen anndi ɗon waawi ko waawuɗon kon. Ko tawata ko Alla woni ko waɗani on. Kollitire kon ko annduɗon ɗon. Hollee men ɗon waliyuuɓe ino yalti Fuuta. Ma warin, hollee luttuɓe ɓay menen meɗen anndi ɗon gayna. Menen men yawitaaki on. Wallee en enen fof Fuuta mo kala ko anndi kon, gollitiren ɗum ɗo. Ko accaano kon kañum Dadis. Ko accaano kon kanko oya honno, Alla hinno Lansana Konte. Onon jooɗinooɓe ɓen tooli waɗi nden tornde nde tawata ko nden ɗo wallitinoo syndicat on en 2007. Onon waɗnooɓe nden tornde tawnonde ko nden wallitinoo 2009. Onon waɗnooɓe nden tornde tawnonde ko nden wallitinoo 2021 ɗo kañum kadi. 2025 kañum kadi fewti on onon ɗo fof torike on. Funnaange e hirnaange, nano e ñaamo. Misiddaaji e koɗooli, on fof on toraama ka article jeeɗaɓo ɗo. Fewtitugol ɓee ɗo anndina ɓe wondema ɓe arii ɓe meemi ko memetaake, ɓe waɗi ko haanaa waɗeede. Dans un bref délai, min torike on, ɓay meɗen anndi tornde mooɗon no wayi wa kural. Nootee noddaanguuji amen menen ɓiɓɓe mooɗon. Haray ko ɗum ɗon marno ko mi arayno mi yewta on ɗum, torike Allah wonu ballo meɗen hawrinde on e sawab, Allahumma amin. Mi fillo encore une fois. Tabital Pulaaku hannde kadi c'est dissous, wota gooto wowlo fii muɗum. Coordination des Fulɓe e Haali Pulal c'est dissous, wota gooto wowlo fii muɗum jusqu'à nouvel ordre. Almamaaku ngun Fuuta townitaama taw haa waawen suɓeede goɗɗo goo. En attendant ɗo e ɗum ɗo waɗde, en torike mawɓe ɓen sagalle, yo ɓe jogitano en ɗum ɗo haa ɓe noddita ɓen tawooɓe ɓen tooloto suɓoɗen ɓe wonooɓe e ɗiɗo tatino. En torike sukaaɓe ɓen fop, tawɗo ko innitiriiɗo kala ko nodditorɗo Fuuta, wota gooto nanngu e yaltugol ɗo waɗa hoyre, ataka ɓe mawɓe ɗo taw haa gaynen faamotirde e maɓɓe. En torike jamaa on yo immo darto ko ko tawata ɗo e waɗaama nde yawre ɗo nde tawata e waawata accude. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haren jonni rendez-vous faɗɗi janngo si Allah jaɓi.